parce que ya rapporta plainte ina kari amara briefement ko fenani mi sikki ko lata dum jolani kom fala mi la de fala ya nda ha jour non de la ba parce que mi jitu tum yo mi amnani mbudi ko finance ni hayde won non be toli billahi jettayo di mudi mi wala di 1500 ni jettayo da mi tetta 500 ka na mudi be fala de wona mudi be fala ko sindugol oye e wonki ko dum dom be fala si ça ne va pas be hebi mo ko benara ko ettude hokka goddo ma be rado mo o yalta o yaada ko wona be ko sortale wonki junko allora ko be mer ko minani ko wila ko joni la yitade ko suuda il faut dire makadi si jokka ya jom min ayehi ay makko ngabbo min fije jallo ko am aptitude ko wiri non ta change ha o yama na sini nanko inshallah anne ko minuma ko minani jokko ko min ko min yolande ma kon sa jokiru no anne so Jadi kay Aki bang. Ming. Jadi kami. Kana jadi kay nete. Ming tige. Acha. Sama yang tadi kau aja nak buat se. Sawa. Naru sudah. Se. Tandila. Tak apa Ini dia. teh bong. Okey. Ini biro mau nikah. Bida kanya birang ulu golu ni deh. Wah. Mana golu on? Ini yang mau tu. Igap. Ijat. Mana? Okay, ami ko bi felli jati ko biro mau mini la wadu mission. Landino nini go don biro mau moni seda. Ko mi felli mo. Mais no me haldiri non nando mi réussir quoi ta ko fo bar mi jonno est ce que afani donc ranni ni piro mano ma fu mo to na fera fani ka minani ndi junku ju doar to bodero bande no ka fena Penena halam mafu. mo doar to de ka to da nganyo ka ko tendi nanguma ka ko no Mini ko mi yang. min ko min yittimo donc wanno ronki may go te direct baadi ne ta ko fo quoi yede lambardi ta ko fo balo jonnina est ce que afami Fami ko. nani inde junku nartude donc tan do mappingo nyande o hoti de gayre port de nyande mi hitte fi makko deje Okey. Bilani. Yonno. Golle ma don gollaki de. gollande gollaki Wa yalla wadi o ma yaali. ko rusi mi wi so wari ha gayre port mi hitte mission ngon gasa est ce que afami ko mi hali ko voilà parce que dandi angi biro ma mo jago go don boni parce que o ida junku to ka Me ida. o ngidi mo ka ngida Me ida mo dum do wa yalla wi yalla gonga mi me ida. okay yalla ma pi ngoto Ida ni no min ko bi jambado. min cekadu min di laydu Keni min na moji. an ko yali ko jonno dokkima ande ko on vendredi samedi dimanche yala kamo biro ma mi arrêté le 23 jento lando Min bandi no wela lan kono sakan ko men gollindir fi wargol yimbe en tout cas do mission do on a affaire copinage min ko bi jombado e wondi na wonda e wondi jangi tana ko no buram no jangi tana on buram jam burani lan mi e wondi inwa aw ami ngodo faadi ne la man on dem forcer a jokko dire forcer ya ni to legi afaaɓe ɗum mbuya kono noddiro jemma ɗo ko ɓanguran ɗo wona ɗi fii ko non fa par ce que andiri
Onindira na benandira ifala yo wana ono lodi onde wotre pet mo fami ndari ko Allah wala do ko mo ya parce que ya ando mo fami to famu ko mi fata ko da trouve une solution soit wada hore ma wasi awadi accident subhana ni so yacciwol tunta yambola lamarana min wodi piiji mi tinota ko ɗi faamu accumi gayna habbam gayna wolde ko sorta ɗum ɗon le a waɗe forcément waɗa joni a ciinoɗiran ɗo manan ɗo en wadde ɗum ɗo fof so minimo noon mi faala kam jamais sa waɗi ɗum noon hara toujours ijene nder probléme mum ɓe wara ijata ijjatto e ala ɗo si o ari ɓe wara andanta ko iwaymi go yo aro ma o toujours o ari e ñande goo ɗum are ganda par ce que en ari on loro anma ko seedi si ɓe warima ko numarɗa ko wona min saga ɗum ɗo ko fuɗɗi ɗo yimbol joppude dépense dafa wonta zéro bon mi combatay hammi ndaara simi gaynay ko an andu a yaltay ko suuduma yaha andi ko ñande o ñande ɗa sonkani ñande o ɗa sonkani mi ñande o joni mi so tama ko sonkande ɗum wawata nini nam fiije onon tigiri ɗon andi ɗum noon depuis minen iggati fellama kono ma yaala suti ɗum ɗon no nangi woni noon an a wawata yewtude moodima ko ɗon noon ko pression watta e moodima personne fiitum yo ijjatu aɗo heña bandiɓe landamo waɗa mo dondi kono simi haalani ɗum moodi am mo inne la yiggeto dikkali taw woye o inne joni yimbo ara ɗaɓɗa ani fi neɗo goto ma nene iɗo andi kono waɗirta mi arayi ɗum mi jaɓata few mi jaɓata ɗin few mi gaynayo mi arayi mum haala moodi ma waɗa pression sa waɗi pression e makko hakkude ma Allah o gerata yo o yaara joni non onon ko yasiraɓe mum iɗo ndettirimo o kon ɓiɗɗo on noddemo nodde moodi e geɗɗino innon tigi tigi a beelan to yurminkino ɗo fa mi sa yidinelan e baaɓe ma min ari baaɓe ma simi siifi ɓe yewtata nini mi andi kono onon tigiri ɗon andi on no mi jondira ɗum moodi am o yiɗa lam moƴƴe ko iggato fi kala jombal iggato kono ko iggato ɓuuri ko ɗum noon abbela mi gayna nene yo haalata mi jaɓataɗi iɗon wawi noddugol mo o ara haali ɗum no iggato ko ɓiɗɗo mum tigi tigi wula makko nangimo no iggato artira ɗum piijiɗi no wawi mélange on kono so inni on noddatamo min simi haali ɗum min ari baaɓe makko kala ko mi faala ko ɗum ɓerta ko woni debbo ko moodi ma dewgal sunde farira a wawata hakkude ma Allah yewtude mo fi o yaaroya kono nene ɗin haalaji ɗon halde ala ñumiña moodi onon tigiri ɗon andi o yiɗalan nene onon tigiri ɗon andi on fayda ko may mariage forcé ɗum ne innete par ce que en o police no an o joni a waccen ɗon nene na akken ko ande haalata min ko an pelasata moodi ma nene onon gara goye siraɓe mi ɗon wawi haalan mo de nene gaccata toon de akken ɗon oɗo no gasa on mo nanana mo ɓuuri la side taw ma yowa nene min ko kanko laamila onon noon ko onon laami nodde mo haalanomo non tigi tigi ɓiɗɗo mo ko woni ko koye ɓe ko an pelasata moodi ma uddo nene mi anda wasi karmo bojo yata mi jonnamo ñaamu fino yiɗiran mi are ko mi haali o waɗe kono mi haalanemo wonde o nanata le ɓay noon ino waɗi nini yo fantala ga joni mi anda kono watta si fantano ɗon min nayi yoñe walla kono nene fiyalo noon kadi noon temo téléphone ma déplace men kikirandar moodi ɓe ko kamɓe ɗiɗo yewtata si tawi a jaɓi ɗum awa sina ɗum to maayo yo ari o soñde kadi o gam ittinanela min kadi moodi an hatteti mum hawti ñande wa yennayɗa nene
No dia mo dia ngalo no mo no mo na. Ko yo tata. Deno ko hulu do mo da min kadina huli ala ngol mo piji go deno to. Na fi do on tigiri do ngandi. On tigiri do ngandi on mi jombira. On tigiri do ngandi. Ene fi ala mo pe. Mi do ngandi ka. No demo. Tetola. Amari gol. Ne ale dio ngo. Ina di ko ko fu. Kono letta ne ram professor non demo. Petit Abiba. Donc aye ka jofi pakije mo jonnal ma bakke jonnal ma babka. Fusa jonnal landi. Yaltana jo akilande. Mi yaltana ma akilande parce que jo no fala ma brenda gondan quoi. Bi sodi josina. Donc petit. Pijandi nanga woni petit. Kama di nanga. Pijandi nanga woni quoi. Fala na fotte gorde. Pido yumira won to. Gorde ma mi fotti tan de roben. Abanyimo. Non mi yaltine mayre no. Tay ma de maja quoi. Mais fala na mai. Emi o dragi de goy. So di josi. Mi dragi gorne jonnon. Ano kan de tan. Ay mi dum ala to e wondi. Me foto ngal de mi na wondi. Tay de gani wulde. Abita ko so be onda. Petit mi fenali ma petit e merdi pigi men di petit do anangu. Pigi men dino do anangu de. Dinanga ma sa yandi gorne taw ko de wuliko. Lawono ende do mi nago de beta ke de na man. Tay de gani de nyago. La bande koy. La ba mi lo da no do yo. Petit ande jora fala wala yawale. Wona de. Tapi mi no da gaza. Ande anda aya de mission daw e yada ta achela ndoya ta la wali afini ndala mfus. Ande ko mi fala petit. Ande ko mi fala. Nanda. Allah wadi be kelike bi do yumirabe. Ko en arrange yumirabe mission ji mabbe normal. Petit mi fella. Andi petit mi ali mata ko ta bo arno e wargo lito ka. Ni da be do rewra do petit. No ani me hila idi fi jego pai. Mi no mi da ansile mi mi da. Selu be do fogo pai ko ni. Yo be wonu tom. On gasi jon mi alna be se Voilà, petit. Mi fala en arrange yumirao mission ji makudi gain do le video. Famika. Yande ko ngal inde ko danyande ta itete mo ke fo de sakupule ha be mune ngabade. Yalla ya. Fala ka be yaay tew makko. Ko hondo no andi da en so de ba do ngal. To e yaay toujours ka jo. Ka jo ya te. So ye na ba fo ba mi it time. E puis grand ko la ngande ko do mamme ko wiete. La fala yo ite dogite buda so fi da petit. Nandi ti mo mamme ga. Il fala ni tu mo petit on ka pendo mo tu. No, c'est bon. On Ti pija ni. No, petit. Et puis comme grand non. Comme une Halo? Iya, enggak. Nala pong. Che mi deranzi onne. Okay. Mini ko fi grand dumbu yaka. Mono dalan tu mo sonjalan fi o programme. Imo hawji wo kanko o yaay o hanna wala. Minni mo non to yo hanna. Wala ja. Landi le so hawji o bonne plamo wonde o eno kono wadi minni mo yo happo so hawjali fop laabay wala jabri jonnon faala on noddumo onon tigiri yewton mo kadi depuis yewtude modum da wala faamude few ko dum non joni mi faala ko wadi minni yo mi noddum parce que mo noddude la wada l'impression fiigo wonna tungo haala e wala lan kalmude mo wala lan jabande few Joni are la hedi yon ko ni. Siamo do. Joni are la hedi. To e ko tunono dugol mode parce que mo noddu de la wada pression fi. Sina dum do bonne plan no.
Njarama bon joni ndindi sa. Awuti anda ko ni Ngo ani ni o moƴƴan. Min hande Wani dani. Wala dani na de. mi nodda ɗo téléphone ara mi wontade mi nodda téléphone bapami a fulaw Kai fani. ɗo komi duwa ɗo yaade linsami nder ɗeɓal la gandi man si yehi toon ça va prendre 2 ou 3 4 jours comme ça yo ɗum min ɓe tawa min joni minuma par ce que siɗa wondi e ɓe nguma ko foti sa falama voyage ma falama hunde noddu ɓe nguma yewtidano donc ɗum min yomi nodde si tawi a newnu ndara ɗe balɗe ɗo somi yehi ala andi ko ɓe yewtidan en par ce que tu restes ma femme andi ɓe welata Yawɗo ndeyam ɓe jon bana. mi watta ɗum mi miijotako kadi Kede idan na ngari stroka. ene andi ɗum ɗon no ɓayi jeemi par ce que ni ay wonde aɗa waɗa piiji an a yiye piiji ɗi Idan ni problem mo min simi yiɗi mi suuɗata mi wawata ɗum. kono sa yii kadi piiji ɗo ndara on tigi na ɗuɓe ari ɗum ɗo a waɗi e ɗum ɗo komno woni sa diniɗa ɗum on tigi yewtto mais si woni an koye a ƴettu piiji ɗin tum wowla ara sen pe Na fi ɗum min si piiji go ɗuuɗi ton. Hare moƴƴira noon de. non pa non ɓe hollitamaɗa joɗude jango Yeey no subhana. kira warde mais no wuuri noon kadi komi falannoma ɓeydi tan Na jeni. ay o aduna si a ndaari firo aduna e pular aduna ada natta ko adduɗa o a nattoray c'est à dire ko ɗaɓɓuɗa o ko aduna ɗo ko ɗum wonɗa hettoyde kala ha par ce que goɗɗo ɗam miijo ko boni waɗa ko boni yewteɗa fi ko boni artira hoorema ka moƴƴi ɗum ko goo ɗimmel mum hanki bonunoɓe ɓen fof no ni siti hande kon ɗum bonanno kono moƴƴuɗo si moƴƴi hanki jama o moƴƴaki ɓurto kadi moƴƴugol gasata fam mi nani mi yii na goto kono ndam poccudam hollare mi andinte tum pullo wiyay ko wudere joƴi o tum mbandu ɓuri donc mo ala kañum tuuba Bebe yo ami anda ko no wonde haala e haala. mi nani donc karay ɗo miɗo darde ɗe balɗe ɗo no feere heɓori womi yahay non Sa yara e gitali da kibi da goɗɗo ko ma. kadi Ni dan mi no mi way. Ko yata gongolle fop. Ata miɗo andi ɗum noon simi nima ɗa haylade mi toñima simi nima ɗa boni mi toñima simi ni a moƴƴa mi toñima miɗo andi fof no mari ɓengu mi ɓurɗo marde ɓengu moƴƴuɗo wayi no mi calcule gidi fop nay. tiya tupleke awa adana ɗa pettumo kumi Awa. sanndigoro ɗum mi yalta Maaf. Allahu Akbar. Wayuma. Hey, on mi halan yo. Oh,
Zero kwa denko. Onno boy. Ona be dum o yewti. Yewti. Ono an pesi modi mako. Modi. Bonne moja ka konwa. Abetum modi mako hala ni ra. Est-ce que Kanatu to. No gosu de ga boy. oh mira do est-ce que be da comprendre fa ko ni. Godum gono gosu de ga. Ombo de. Ay go to ala ndes ko mi ko Petum ko la dio ko bonu ni do. Mi do halde do ko do njaba sa mi ala. Oh hale. Mi ni esira be ini joni o dumano so. Jiwo ara ide ba. Onde tuma. Nyande. Hey. Komanda ko jokka do utete no ayna ko goddo no filde gaadi. Sika to mu se da ngor de musina. Wale pass gota. Awa de ine no sta dum boy on fi may ngol lo yun. Yo de me go menanta me ya. Ko dum yo de ngalande. Nyande no ga joy. Wade pass. Ombo. Mi jona ombo. Ko to ala ga ko min tuko diga. Tupe awa. Tupe. Baba fiala ko ajo ko de fiala. Viero tabere. Sabi. Mi jona. Anon jombe no wonde footage and me yes na ma bila. Tarando. Abedu. Yam. Mira juga kola bere mi juga baba. Siruni bi. Juga baba. Sa katige o passis bi. Paso do 7 si pa passis. Ha. Tupe. Yeah. Mine boy. Baba. Piano tayar na bere. Yo be hani en onante man. Nyande no ga joy bisiki ko rom jiwa ngara da. Siki. Ye mena siki go ta kwa mi famino. Jungu mwe ukimo de makopession. Oi. Fami. Jungu ndo artu de ban. So arti. Nyande no ga joy. So arti no yumira ondo. Siko jango arata. No peut-être que taramandi. Ko lera mbobu arata o takare ko. Baba. Umane andon dum dom. Uma andon dum no sambe wata gollude. Uma andon. Nyande hondo to. Ni hondo. Ay, baba. Ko lera mbote ko report atti wulu golla. O jogoro. Hey. Ko lera mbote ko report. Otu. Emo. Giorno. Onyinu. Lerom. Kuma le be anda dum no. Kuma andon dum dom. Minanda fide to ko la. Akete ngando dom. Kuma le andon dum. Anda wae buta to burum anda ko lerom ba ko no jakko ta bu eto. Tabella non ko lerom buta ko anda ko lerom ba to ko no jakko lerom ya ta jakko ram ko. Papa le do. Nafala mi sove. Oh. Nafala mi sove ala sibe nangila ngangita aki. Worna ko lerom bo war. Oh takayre ko. Hey, ande ko complot fal nai. Ay dum ko ya famo den no. Me yo ti se de. Fami ko ita. Yo. Dala na yo. Ni dum po ya me yewti. Senon ko me yewti ko famila. Horo ko famila no kadi. Mi fala an kadi ya famila.
min ɓiina e ñaari min girdaki ñañaña amnanitako ina murotumi mawlaɗo haami ɓatta ɓayalla walli an ɗin ɗayono ɗon anni jadi ka sowgulo ɗon kala ok probléme ala ɓe ange jele ka ɓe on sonki min mi faala par ce que mi andi min makko mi weltude sa mi andi conseiller chaque fois mi yahen ɓetta parti makko faala donc téléphone am ɗo mi sonde ɗum ni faali joni noon mi yahay ƴetta mo neni goto andi a weddi e gaño ma a anday ko miijanoma si a weddi e gaño ma sa yimo huwa goɗo hoɓɓe goo kuuɗe a anday an kadi ñandi hawɗo goo ko ɗen kuuɗe huwatama a faami mi yahay mi welde makko